من تمد جار شيخنا عمر غرقفوتا كتور وني من تمد جار شيخنا عمر غرقفوتا كتور وني عمر أنجدو دين أرنجي من عمر فوتا ملدام سبدني عمر دي بردو مويلوم تنغال عمر فوتا فورين دي نوتي دي عمر دي بردو مويلوم تنغال عمر فوتا فورين دي نوتي دي عمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده حمدا يليق بعزة وجلاله القائل في محكم تنزيله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته وخلفائه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم سيدنا وخليفتنا أبا العباس مولانا أحمد عبد التجاني وعن خلفائه وفي مقدمة خليفته الشيخ رضي الله تعالى عنه. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بني رابي جلبي بني رابي تدبي أمين روحاني إقال لي شير منطقة أمين منطقة شيخ عمر رضي الله تعالى عنه لو إسال خليفته وليون خادم الحضر شهر رمضان منطقة شيخ مفتي الله تعالى بندرابي جلبي سنني إلى دادي بلد ونادي أولو سفينة إلى غني هرب بادن كوي زيارة شهر سعيد نور شهر منطقة كون حد دون تبارك الله إلى كتو مسلم مدن وليون سكرتير جنرال دا شهر يحيى بول نيان غدا كانيو وني سكرتير جنرال رابط الإسلام ومن دوخ جودي هلكو حالنتين حالن كو فاتي الخلافة في الإسلام. الخلافة الإسلامية هل فدي تشغل الخلفاء الراشدين وكوري هن ها كوري واتير نوم وين كونغول يادر كوي كو جوم وما فيه والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره وبجاه العظيم. يقول يتدى الله يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن جتيمو كاد بعض من يتبن وهان يتبن كمدور سبحانه وتعالى دكور إن ميند إن مقولنا وسهرواني زيارة ميدن كهير فاب ميدن دولي ببرزخ كانوا سيد النور وكانوا منتقى رضي الله عنهما إن جتيمو إدودو إن ياجي ما كمدور سبحانه وتعالى يوبو يربنا أو فرتاني وجبنا إن كذا قول لي تقول عليها ɗum benni en calminide ndangal ɗum wonɗen jeetu men yeɓoɓe télé TFM e kañum e téléji goɗɗi e radio ji goɗɗi en calminiɓe e heɗoto ko en juurimamaɓe e ñaaguimaɓe yaafoya kala ko ferguita e haala heɓe jaafo kono anni e meɗen kala ko focci e kono jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko woni hen koko neɗɗo feewa neɗɗo focca en ñaagui e yaafoya ɗum benni oɗo jiyara e titore nde ɓe jiɗɗen yewtande bandiraɓe ɓe ko titore ɓooyde nde ganduɗa ko wiyete alkhilafatu fil islam khalifagal e nder diine l'islam holko khalifagal firtata e holko woni khalifagal holde fuɗɗi ɗum ɗaɓɓiraɗen yo en jewtu e o e nde ɗo jodde inchallahu tabaraka wa taala. Khalifagal adi neɗɗo khalifagal waɗama annoncé gila neɗɗo arani leydi ndeke en gandi khalifagal ko hunde ɓoyde so tawi khalifagal innama e deniɗo mbaɗi wonde ari waɗama annoncé gila neɗɗo arande dow leydi wadde firtata ko baɗɗo annoncé o subhanahu wa taala o andini en faya koye programme e dow leydi he no yiɗiri jamiroje makko dognire e dow leydi he ni te jamiroje ɗe o fawatɗo koye juuɗe biyeteɗo khalifa o ɗum waɗama annoncé gila wa arani kanko neɗɗo e dow leydi he ko ɗum jiɗɗen yewde inchallah tabaraka wa taala so wiyama khalifa khilafa
ɗum ko masdar manam lomtungal so tawi noon ko neɗɗo e hoore mum ko khalifa wiyama lomtungal neɗɗo o jogiiɗo lomtungal wiyete ko khalifa ko ngol arab so tawi en pirtii ɗum e pulaar noon mbiyen lomto khilafa ko lomto walla lomtungal neɗɗo o e hoore mum ko lomtiiɗo wiyete ene noon kanko khalifa e arab o ko luga arab kono pulaar moɗiimo haa wonti konngol pulaar sabu ay so neɗɗo ayno haala wiya khalifa o en jehen to khalifa o en calmini khalifa o konngol ngol pulaar moɗii ɗum haa wonti ɗum holko woni khalifagal e holko woni khalifa wadde en nganndi wadde so tawi joomum subahanahu wa taala waɗi annoncé khalifagal guineɗo alaani holi keɓɓiiɗo premier khalifa keɓɓiiɗo o wiyeɗo baba adama ko on woni premier neɗɗanki arode neɗɗanki jippinaaɗo e dow ndiɗo leydi ko on joomum subahanahu wa taala wi so tawi o ari khalifagal ngal no jinmi dogide e dow leydi ko o biyeteɗo adama ko oɗo de neɗɗankagal fof koye makko ummoto donc khalifa koye makko kala ko ummi e makko gello ha darga ko yaltata wadde en nganndi oɗo fonction ko ɓoyɗo en nganndi kadi oɗo fonction kala mo Allah fawi ɗum o fawi ɗum teddendi mawɗi o fawi ɗum responsabilité mawɗo ɗum jiɗen yiitu inchallah tabaraka wa taala to bange no istilah mana moƴƴitinde faamo mum e ɓuura yajji ande holi khalifagal holno siforto e nde gila adama ha l'islam ari ha ɗo gonɗen ɗo khalifagal fof ina duumi nde en nganndi oɗo fonction ko fonction tiɗɗo no fewi to Allah ndeke mbiyan khalifagal to baba adama nde ari nde kañum jogii khalifagal ngal o ɗowi guenol golle joomum subahanahu wa taala tottunoma ngol o ɗowi ɗum e dendagal gurdam makko nde o yehi ko ɓiɓɓe makko geñgol makko ummema kañum ɗowi khalifagal ngal garɗo heen fof mana kañum jogoto khalifagal so wiyama noon khalifagal e khalifa wadde sa nani khalifa won gonnoɗo yeeso makko o ari ko lomtade gonnoɗo yeeso makko holnde o wonata khalifa kono gardinoɗo mo o ummiɗo so maayi so dimosine so accu fof tan ko nde o ummotoɗo nde khalifa o ara kanko khalifa o so ari ndeke o dognata koko gadinoɗo mo o dognano ko ɗum dognata darde gadinoɗo mo darinode ko nden darde o daroto dendagal ngal ko on toppituno ko ɗum o toppito ndeke en nganndi wadde kankone kanko so wiyama khalifa o lomtinama gonnoɗo ɗon o kanko no dañi teddedi ndeke en nganndi khalifagal ko hunde mawde no feewi responsabilité mawɗum no feewi e nder diine l'islam so tawi en ndewidima noon sen mbiyama holi lasli muɗum to alqur'an tawde woni alqur'ana ari caggal baba adama duuɓi enen e nder l'islam sen mbiyama yen gaddu dalil e nder alqur'ana mo ina tawitina khalifagal e dow leydi e wonde neɗɗo khalifa en mbawi ruttade e qur'an joomum subhanahu wa taala wino inni ja'ilun fil ardi khalifa joomum subhanahu wa taala gila adama arani o wi malaikaji ɗi nden mbeɗa jogori wadde khalifa e dow leydi he nde o haali ɗum malaikaji ɗi jermini par ce que ɓe ngannda ko woni khalifa ɓe ngannda khalifa so ari holli fonction mum holli liggey mum ɓe jermini par ce que kamɓe ɓe cikkanno kamɓe tan ngoni ɗo dewal Allah maɓɓe e ɗoftare maɓɓe e denndaangal cennugol ngol ɓe cennata Allah pop ɓe nganndi Allah baw ɗum ronata wona kamɓe mbaɗatno ɗum so wiyama jooni goɗɗo ina ara ina lomti hen e ɗen on fonction eɗen golle foko ala ɓe jerminto ɗum waɗi kamɓene ɓe namdi walla bo ɓe kaali goƴa maɓɓe ɓe mbiya jomiraɗo subhanahu wa taala khalifa mo jogoɗa ardo de emin jogii hen goƴa ka woni mbari so ari o bonnata golle programme mo lelluɗa o ka ɗum woni goƴa maɓɓe kamɓe malaikaji o yala mbiɗa anndi ko on ngannda sabu ko khalifa jogoɗon wadde ɗo mission mo tottanmoɓe onon fof hewde doole kanko mami resnumo doole nde ngannduɗa nde o rondorto khalifagal ɗum o deeñiri ɓerɗe malaikaji ɗi wadde nde adama ari automatiquement ƴetti khalifagal mana e ballal makko kanko joomum subhanahu wa taala adama ɗowi khalifagal nde wumi ɗum geñgol makko rondi ɗum noon yaari geñgol makko noon hol ronɓe mo e geñgol he wona yimɓe wona goto fof wonata khalifa ala ɓen ko suɓaɓe e nder geñgol makko suɓaɓe ronɓe mo e khalifagal ko annabaɓe e nulaɓe kala nelaɗo garɗo on woni khalifa o on dognata jamiroje ɗe so yeehi nelaɗo goɗɗo ara ko noon fodde temedde tati e sappo e ɗiɗi nelaɗo ɓe o neli ɓeɗo fof garɗo fof ko khalifa ha yetti annabi sallllahu alayhi wa sallam
nde sallallah alih w sallam feeñi ko ono woni dernier khalifa to bange nelaaɓe ɗon haaji nde sallallah alih wa sallam kamne nde yehi heɓɓi ɗum ko annduɓe ngadi khalifa majjoro wonata khalifa donc ko ganndo wonata khalifa donc annduɓe ɓe kamɓe keɓɓi khalifagal ngal sen wiyama hol dalilu men finde mum e sunna mbiyen nela sallah sallam wiino al ulamau warasatul anbiya ko annduɓe ngoni ronoɓe mana andabaɓe e nelaɓe wadde ko annduɓe ɓe kamɓe donti khalifagal caggal nelaɓe sallah sallam nde sallallah alih w sallam ummi ɗo noon kamɓe annduɓe ɓene holi adiɓe e khalifagal ngal rontuɓe ande sallah sallam ɗum woni al khulafa urrachidun en mana khulafa urrachidun en so wiyama noon ko sahabaɓe wondunoɓe annabi sallah sallam kono ɓuri hen feeñde ko nayo aboubacry siddiq radiallahu anhu omar ibnul khattab radiallahu anhu ousmane ibnu affan radiallahu anhu e seydina ali radiallahu anhu ɓeɗo nayo ɓuri feeñde nde o yehi kanko sallallahu alih wa sallam jaɓo ɗum ko ɓeɗo nayo keɓɓiti dona ceerini mana khalifagal ngal ar wonde khalifa o aboubacry siddiq nde o yehi rewi hen ko omar ibnu khattab kono omar ibnu khattab ɗo inde wonde seŋi hen khalifa tan wiyata noon inde wonde seŋi on wiya amirul muminin titre goɗɗo joli oɗo titre noon ari wattan caggal khalifagal donc ko khalifa jogoto amirul mumin wonata amirul muminin imaratul islam imaratul muminin nde ko khalifa o kañum jogoto imara o donc kanko omar ibnu khattab kanko waɗi organisé imaratul muminin o so neɗɗo wiyama ka amirul mumin kala khalifa garɗo so wiyama amirul muminin o wiya ko an woni jogiiɗo woni porte parole dendagal muminin gonɗinɗo Allah fof an woni an jogui konngol mabɓe an yamirtaɓe an dognata jamiroje jomiraɗo subahanahu wa taala e dow leydi he an ɗowata guinol golle mabɓe fof ɗum woni amirul muminin kanko khalifa o ɗum woni mana programme makko e mission mo dognata e dow leydi he ko noon yaari kamɓe nayo kamɓe nde ɓe jeehi nde ɓe gasi kamɓe nayoɓe dowlo mabɓe dendagal koɓe goni khalifagal fof kamɓe nayo ɓuurani duuɓi nogas walla soy ko seeɗa caggal ɗum dowlo goɗɗo darima dowlatul umayya bani umayya kañumen fodde temedere hitande kamen joguiti kono ɗon noon kadi wonti ko dowla l'islam o jogui mbaadi gonɗi kono fof dey ɓe jogui ko caractére lamɓe kono fof wiyete ko dowla ɓe wiyete ko khalifa kala joni fof wiyete ko khalifa amirul muminin kono noon mbaadi ndi noon ko mbaadi systéme laamu hankadi ɓe jogui ɗon noon ɓe joguiti ɗon han kadi mbaadi gonɗi ɗi ganduɗa nde ndin mbaadi kadi jogo inɗe goɗɗe so wiyama khalifa inde goɗɗe ɗe ganduɗa mbaadi gonɗi ɗi peññidi e on ko tawta ko lamɗo mbaadi ndi ko laamu wonde ko khilafa joni wonti laamu noon neɗɗo o e hoore mum jogoto ɗum o wiyete ko lamɗo so tawi lamɗo on ɗum ko hen inde wonde wotere inde wonde nde ko ina tello ɗum fawi koye fonction ngaji ɗi neɗɗo o defete ɓe mbiya hen ar rais mana koho so wiyama rais woni président noon neɗɗo o mana ar riasa gardigu noon garɗotoɗo wiye gardiɗo donc gardigu e gardiɗo gardigu woni fonction o e hoore muɗum gardiɗo woni neɗɗo o e hoore muɗum sen mbi arab mbiyen ar riasa garɗotoɗo woni ar rais ɗum woni inde ɗimmere inde tataɓere e seŋide hen nde ko wayno al idara woni administrative mana yilde golle tan jiilowo o wiye jiilowo golle sen kaali arab mbiyen al idara neɗɗo o wiye al mudir ɗum ɗo fof ko inde fonction ngaji garɗi wattan fof de ɗi gari tan ko sembinde inde khalif inde amirul muminin fof ko tottude neɗɗo o fonction mo yildata golle ɗeɗo golle fof foti ko lamɗo foti ko mana idara foti ko mana ko wawi wonde fof kala joguiɗo on ɗon titre o joguima titre kalfinaɗo hunde nde ganduɗa nde so moƴƴi ko kanko so boni ko kanko hankkadi ko responsabilité mana tiɗɗo o fawa ni woni ɗeɗo inɗe caltalte pobde ɗe gari mana ɗe calti koye al khalifa wal khilafa yaari noon hankkadi durant tarikh el islami ina yaara noon dowla bani umayya yawti dowla bani abbas ari ɓende kadi nden dowla bani abbas ari dowla ousmaniya ari nde ɗo ɗum won turki en ɓe
caggal ɗum noon dowlo l'islam mawɗo jogi aduna o fof ɗon hanka ɗum sari leydi heen fof ƴetti indépendant mum leydi heen fof wiya hoore mum ko dowla islamia sen dokki yeru Maroc wiya ko dowla islamia Algérie dowla islamia ainsi de suite hankadi woni dowlaji keewi dowle fof wiyata dowla islamia ɗin dowlaji fof noɗi keewɗi fof noon kala en gardiɗo ƴettata ko titre khalifa o woto fof wiyata ko khalifa walla wiya malik e fonction ngaji ɗi kalɗi ɗi ko ni tan e daɓɓana fof mana khalifagal l'islam ardi gila dow ha ɗo sen ngari ha ɗo noon dowlaji ɗi en jaltat on galle fayno galle goɗɗo biyeteɗo galle Afrique tawɗo ko henen jeeyde enen galle biyeteɗo Afrique o noon e nder hen enen Sénégal walla mbiya e sifa keeriɗo Fouta ko heen dennagal leyɗele fof ɗe ganduɗa dariɗe hannde e fof koye Afrique ko labbe deɗe 50 pawɗe à peu près kanƴe fof no ndiɗo kala dowle islam darino jomumen ɓe wiyete ko khalifa walla amirul muminin ha yetti emen enen ɓe ganduɗa ɓe enen ko mujahidul akbar meɗen Cheikh Oumar Fouti radiallahu anhu ko ɗon mana tugge tan andude khalifagal tigui rigui ɓureten famde enen khalifagal tigui rigui e holno nanguirɗen khalifagal tigui rigui e holno khalifagal wayi e meɗen tigui rigui e halifaɓe meɗen tuggude nden faade joni hol darnema e holno ɓe daroyi e on saha tawde men naati e Afrique en mbi mujahidul akbar Cheikh Oumar radiallahu anhu en duttoto dow seeɗa tawde koyen fuutankoɓe kalten o ɗemgal fuutankoɓe mbiyen hade Cheikh Oumar taw en joguino halifaɓe en joguino dawla islamia ko adima on woni dawla imamia on saha kadi inde wonde ari aɗa wiya to dawla islamia kono kadi critére goɗɗo ari dawla imamia mana dawla almameɓe eɗen gandi enen dawla Fouta dawla gila Souleymane Baal e kam ceerno Abdoul Qadir Kane ko ɓeeɗo e dendagal yaariɓe maɓɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe fof nde ɓe jii organisation diine e mbaadi diine no yarata ni e lamɓe on saaha yaadani walla ko heewi hen yaadani e diine l'islam ɓe dutti e diine Allah he kamɓe ceernaɓe ɓe kamɓe almuɓe ceernaɓe ɓe ɓe mbi aloɓe sago no diine o wayni yaadata e oɗo régime ɗum noon ɓe mbaɗi feere manam ɓe mbaɗi coup d'état régime o régime deniyankoɓe masalan no pamiri tan awa ko ni waɗi ɓe mbaɗi ɗum coup d'état ɓe benciti ɗum ɓe darni laamu l'islam woni dawlatu islamia kono woni wiyen dawlatu islamia tan to court walla khalifagal ala ɓe mbiya kamɓe ko dawlatu imamia ɗum woni inde maɓɓe ndeɓe ganjete kamɓe on dawla islamia mana haade Cheikh Oumar arɗo on dawla islamia noon ko ganduɗa halifaɓe dawla o eɓe keewi tuggude Abdoul Qadir Kane ha darñel almami fodde 50 fawɓe almami fof e nder duuɓi 500 fof dendagal laaminoɗo walla gardinoɗo wiyete ko khalifa kanko ɗo Allah wiyete ko imam wiyete ko imam donc critére dawla imamia kanko ɗo wiya ko almami to banggue pular noon kañum dari darde khalifa o hankadi woni dawla almami kaari imam kaari so tawi noon en ƴetti noon ha kadi ɗo almameɓe ɗo kaari ɗo ɓeeɗo hawre colonialiste tan kadi gaari naati Afrique fof no jiiɗori e sifa keeriɗo mana diwanuji Fouta en ko nandi hen hanka noon almagal ɗo ina waɗan kadi hoɓɓe arɓe ɓe on colonialiste en jaɓɓi hen koyɗe mumen ina almamagal ngal laamu almamagal darti heddi noon diine o kam ina yaaha kono mbaadi almami e mbaadi khalifagal no foti yaarude no yaranno ni ɗum ene wayno ko waylima noon yaari ha jamanu Cheikh Oumar radiallahu anhu ha ari Cheikh Oumar nde Allah feññi ɗum nde kamne yii situation dawla islamique no yaaruno gila Souleymane Baal ha yetti ɗo colonialiste en ngari ɗo kankone Allah hollimo ko khalif Allah waɗimo khalifagal par ce que aɗa hande hoorema ka khalifa aɗa wasa ande hoorema ka khalifa kono waliyaɓe Allah ɓe Allah ina andi ɗumen wonde ko khalifa e on saha noon kankone nde ɗo rewi ha o yetti e khalifagal ɗo o yii ina jeeya e rol khalifa rende leñol ngol e rende diine o ɗum noon ndenowo leñol ngol e diine o ko on woni almami te on noon jogui responsabilité mawɗo mo yiɗi rende diine o renade julɓe ɓe alors sago ɓonna fade makko o wakko o silama makko o haɓɓa hen wonki makko ɗum woni Cheikh Oumar ko darani ɗum woni ko felli kono o waɗi étudier on saha nde o yiɗi ummanade jihaadi o ɗo jeeyaɗo ko julɓe meɓe goni ɗo kono noon colonialiste en dañi doole ɗe ganduɗa ɗe so tawi o ƴettiɗo jihaadi
ɗum wajibi ina mbawi herƴinde te kadi on saaha so tawi aɗa haɓa e añɓe ɓe ganduɗa ɓe ina jillodiri e julɓe so arenaki lorora hen julɓe ɓe so dokki yeru tan ko bayno kawsani so dow so duttima annabi sallah sallam hajjatul ala umra no yiɗi wadde umra mo madina omo ara makka waɗa umra wa makka naɓe cali ɓe palimo o wasi nadde makka on saaha jomiraɗo subhanahu wa taala wiɓe yooɓe dutto so Allah jaɓi maɓe keɓoy maɓe uddid makka kono e nder hen won sulhu hudaybiya Allah andiniɓe so tawi sinno fof wonano julɓe ɓe perani gona e makka ina jillodira hefere ɓe mami accanno naaton so naati on poolɓe kono so naati on pooy o mbadde maɓe jombani lororo hen julɓe ɓe ɗum haytini na annabi sallah sallam naadu kono o wi mo wuuri sall jaɓi mo on won fof ɗon woni sulhu hudayba ɓe masdodira e makka naɓe donc Cheikh Oumar kam ne ko ɗon tugni andi so waɗi jihaadi makko e Sénégal mana e Fouta ɗo hay sinno ɗin one yahane ma julɓe ɓe ma lororo hen donc gandi ɗo ko fama muya mawɗo mo faame diine kanko khalifa Cheikh Oumar ɗum waɗi o waɗani jihaadi ɗo holno waɗi wadde tawde woni o wonno ko Madina o woni toon o humpitima gueɗɗe fof mo andi ndawa artata kadi no ummiti Madina kadi o saggi to Danfodi hen ko won ɗon koko kadi o yii situation julɓe ɓen gori ɗon ko wasani e ɓuuri ɗon hewde hefere ɓuuri ɗon hewde o wi wadde nden yo eggu sawru jihaadi ndu winno wadde ɗo nde o nawa ɗum toon ɗum ittimo ɗo o nawoy toon tan e jihaadi o toon waɗo jihaadi o donc nde ndagal carriére jihaadi makko ko toon waɗi hay ɓesgu makko ndaari kadi fof ko toon heedi ɓe o yadornoɓe fof ko toon keedi ɗum waɗi enen nene khalifagal ngal yaari noon gila mo ɗowi ɗum ha nde o yehi noon ɓuuri jaftanne jaabol ma ɓuuri mantidade caggal nde o yehi noon e lomtiɓe mum e khalifagal ngal ko amiru muminen cheikh ahmad cheikh ona woni amir mo mandaw khalifa premier khalifa mo toɗɗi mana e dawla islamia mo waɗi créé kanko Cheikh Oumar radiyallahu anhu caggal ɗum e rewɓe makko won Tidiane Ahmadou en e woɗɓe ceerno eɓe keewi ko noon yaari kono fof ko toon ɓe keeɗi so en ummima toon en jiiɗi yettade ga e Sénégal ɗo gartaɗa ɗo e Sénégal noon enen ɗo mbiyen wadde ko biyeteɗo Ahmadou Mountaga tal bam ceerno Mountaga ko on sukkiri bawɗi ari ummi toon ari ga te kanko ceerno Amadou Mountaga ko kanko woni mana dabi lembe mo Allah rewne juuɗe muɗum ɓesgu Cheikh Oumar e dendagal darde Cheikh Oumar fof rewne juuɗe makko caggal ɗum rewi ceerno Saydou Nourou hanka ɗum woni ɓesgu Cheikh Oumar nguen ganduɗon e ngon ganda fof e yaaduno fof woni sukkiri bawɗi mana ina gartiga gabimon kamɓe abiɓe ko noon ɓe goori ɓuuri hen mantinan ko ceerno Saydou Nourou ceerno Saydou Nourou ari ko kanko woni jaati mum kanko ɗo waɗi ɗum kadi e ceerno Sakho Amadou Tar Sakho nde wonde Amadou Moutar Sakho duuɓi ɗi ɓe gondi ɗe hande Allah hoddiri omo ɗon omo yawta to gonguel on ceerno Alaji Malick ɗum ɗo kadi fof waɗi duuɓi nde o ummi no Amadou o yawti to Alaji Malick noon jawtugol makko toon koye ɗaɓɓande ummorino muɗum kañum ɗaɓɓirimo yoyante muɗum saabu ƴissa nan ɗon mo ganduɗa ko takɗo mana yaltude makko nde awa nde o ummi toon o are Alaji Malick tawa kadi o gayni gandal fof gayni hayni taw o timmi goral fof gasi saabu jaaro duuɓi 75 nde wari Alaji Malick omo yara duuɓi 75 donc duuɓi 75 so tawi o hankadi o gasini fof woni gorko timmuɗo jogui jeeɗo haqqille muɗum jeeɗo responsabilité mum fof ala ko manque hen nden o are Alaji Malick sigi hitande ndewɗon kadi ko nden hitande 1914 ko nden hitande kadi ceerno Mountaga radiyallahu anhu nden jibina yi aduna awa gila nden noon nde waare Alaji Malick hawri kadi koye jurufaji mana situation ha mo ganduɗa ina poosi hakkude ceernaɓe ɓe e colonialiste en ko woni Serigne Bamba en e dendagal riwonoɓe fof ko ɗum mana saabino ɗum kono kanko nde o ari Alaji Malick o tawi Alaji Malick hoore muɗum ina mana ina ƴeewe ina waɗa ina watta haqqille kono kanko hoore makko nde o ari o wi Cheikh Alaji Malick an hankkata an deñu haqqille ma a sowi ɗum noon ɓe hakkude laaji ɗi tan so daɓɓana fof mbiyan kankam ko gargol makko ngol deeñi ɓernde
hohoɓe e ceernaɓe tenki noon mana alaji malik nde won gargol makko alaji malik noon ɗon o dari kanko alaji ceerno Saydou Nour darde lan ɓe ganduɗa darde khalifa so ƴeewi fonction khalifagal ngal e ceerno Saydou Nour man ji jonde khalifa jooɗoto nde kanko ceerno Saydou o jooɗimande wadde mbiyen darde makko ɗo ene wayno ko deftere wotere wiya rijanu hawla rasul worɓe taarinoɓe annabi sallah sallam kankone ene wayno jonde makko ɗo e on saha ko worɓe taarinoɓe mo ɓe zurriyatu Cheikh Oumar ɓe o foti ngari ɓe e ceernaɓe woɗɓe leydi jeeyaɓe ɗo ɓe gonnoɓe ɗo ɓe nayde ɓen fof ɓen taarino kanko on saha kanko noon darde nde o darinode e khalifagal makko ɓe dara e sara makko ene wayno khalifagal ngal kanko ɓeydi ko famnude ɓe holko woni khalifagal islam e holno khalifa foti waade e hol dande foti darade e hol jaɓɓal ngal khalifa foti ɗumen ɗo fof ko sabu Allah en laaɗi ɗum e ceerno Saydou Nour kanko formi oɗo siti fof ha laabti ceer e guiɗi yimɓe holko woni khalifagal e diine e hol rol khalifa o nandi hen ɗum waɗi o ɓuri ɓadanimo ɓurnode ɓadanimo fof e on saaha to banggue formation ngaji eɓe keewi kono ceerno Mountaga radiallahu anhu ko kawon ene jeeya e ɓurɓe ɓadademo e ɓurɓe nanandemo e ɓurɓe kadi walludemo wonde heɓde junngo makko ñaamu denda golleji jamma e ñalama fof ɗi ganduɗa ko golleji diine golleji endam golleji julɓe fof mission ngaji keeɗi koye junngo mum o fooda e wonandi hen o haali hen konngol matidingol ceerno Mountaga e ceerno Mamadou Moussa Ly ɗum konngol dowlugol wona ɗum ko tintinde tan nde o woni ɗo e gurdam makko o dogni khalifagal o daranima julɓe ɓe o woni manam porte parole de nanga julɗe ɗi amirul muminin pour julɓe fof ndidori o woni kadi défense e julɓe fof o walli fofof o waɗi relaji fofof e diira duuɓi 60 pawɗe ha nde o sankide fof o waɗi relaji ko heewi nde woni nde o yalti ɗo aduna nde dendagal zurri Cheikh Oumar fof ene jogui capacité wonde khalifa makko kono noon ƴeewa kanko ceerno Mountaga mbi muqtada no ɓadoyi ɗum yi eɓe muqtada darde ceerno Mountaga darino nde ɗum waɗi komi lomtiɗo khalifa so hay nde o sanki ko ceerno Mountaga dare sankare nde ha rawdo o e on ha heeɓa kanko dareɗe ɗum ɗo fof kanko donc on ene ɓuuri jojjude e wonde khalifa ɗum waɗi on Allah waɗimo khalifa e lomtugal ceerno Mountaga dirande nde haade mum yaade e gurdam ceerno Saydou omo heewi o wi ceerno Mountaga waɗan Cheikh Oumar juma jawe e Sénégal ceerno Mountaga wimo i hoɗo mbaɗeten Cheikh Oumar ɗo jama leydi Dakar fof gasi koye leydi Dakar fof gasi mbatten o wi watton ceerno Mountaga wi jagde hoore mum kono konde o sanki Allah waɗi ki sa président de la République hokki nokku o waɗa rawda ko nden o faami o wi wonde e ɓernde makko ceerno Mountaga awa juma dañama juma sa wajo ceerno Saydou wino dañama ɗum waɗi kala juma dari ndeke wadde konngol gando konngol wali Allah kala on haali hayso ko muuma Allah ne heewi yantude hen wadde Allah yanti hen yamiro e wasiya mo wino ceerno Mountaga waɗo ceerno Mountaga siini on wasiya ɗum wonde dawɗo oɗo waɗa ɗo ɗo mattine e jarano awa kanko ko Cheikh Oumar no ko wi tan jomnirten tan ko haalifaɓe caggal guine nde caggal Mountaga mana Cheikh Oumar minen ɗon woni khalifa ƴegato ceerno Habibou Talen ha yetti ceerno Mouhamadoul Bachir hande mana khalifatu amli li taif al umariya e passage en juurimama en calmimama ha yetti khadimul qadir al umar jooɗiɗo e yeeso men fa tabarakallah ene fof en pawi guite meɗen darde ɓe daari to banggue khalifagal e réalisation ngaji ɓe mbaɗi tabarakallah to banggue rendo ngo e to banggue diine o e to banggue mana social fof en jii ɗum noon tabarakallah comme waktu o yajani en mbawa limtude fof kono ko wiide tan en dokka khadimul hadra رئيس رابطة العلماء خليفة ceerno Mountaga o waɗa duwaw haala ɗo ko tabarakallahu ene wawi wasata wonde ko ɓeydi hen seeɗa no wawi foof dokken mo micro ji ɗi joni konngol nani e makko programme o Amadou Tall haali ɗum joni wiyama ko aset o inchallah e ɗen jogui conférence ganduɗa habbaba ene waɗa ɗum to rawda to e ñande dimanche nde tabarakallahu eɗen janga alqur'ana eɗen duwo ha tisbar yona e ñande hen kadi so Allah jaaɓi ma wor ko yewta toon ɗum noon bandiraɓe wonɓe ɗo e Dakar ko ɓen tan cohla keddiɗo foof kala ɗo mbawɗa wonde mbaɗa hono noon e janga alqur'ana mbaɗa dow wuji
nelda ruhuji maɓɓe ko ɗum woni ko sohla e ziyara e no ceerno wi tagi ɗum ɗon ko eɗen gandi ko goɗɗen dow mum ɗum noon ne wayno ma ceerno siftinen ɗum ɗon yo Allah timmin golle jumaɗe e jaam enen fof tawtorɗen kadi nuttoɗen no gonɗen arando ceerno bisimilla maɗa onon organisme onon rabida onon ahbab on mbaɗi no mbaɗano ɗon no gowno ɗon wadde yo Allah yoɓon moƴƴere kanko conférencier o tinnima no feewi ko winduno ko o jangguidani ɗum ene hatojini ko haali ko waɗe détaillé so tawi temps goɗɗo dañama waɗa ɗum détaillé kanko ɓuuri wawde wadde ɗum détaillé mahɗo hunde kañum ɓuuri wawde andude ɓalal ngal ɗo o ñiiɗo o ñaaki kono alhamdulillah ko qadir ko haali ko c'est très important e aduna c'est très important e l'islam somi wi aduna nanni ko woni julɓe ko wona julɓe fof islam nanni muslimina en fof khilafa ko ɗum tan woodi longtiɗo e longtaɓe ɓe longta e dow mumen Allah ko kañum longtete ko longteteɓe ɓe ko enen gila nabiyullahi adama ha yetti men ha ɓenna enen wonɓe ɗo ɓe inde Allah wi inni ja'ilun fil ardi khalifa ɓe wondunoɓe ɓe wondunoɓe ɓe hen mbi ene wawi wonde ɓe hen mbi ala wawa wonde ha joni ɓe keddi winoɓe eyi ne wawi wonde ɓe ha joni ne keddi winoɓe wawa wonde ɓe ha joni ne keddi aduna ko noon wayi jamɓe saliɓe khilafa ko joguiɗo konngol Allah e aduna joguiɗo toppitoɗo jamiroje Allah e aduna toppitoɗo kaaɗe e aduna no conférence o haaliri noon inde nde ene sensa ne wiye khalifa ne wiye amir ne wiye imam ne wiye hay rais ko longtiɓe Allah noon ene jogui konngol Allah e jamiroje Allah ina toppito jamiroje Allah e kaaɗe Allah ɓe ene jogui tan jamiroje ngala konngol Allah ɗum fof ne woni e aduna alhamdulillahi mawdu o ko mawdu o moƴƴo min karjini haalde eɗen nana khalifa e ganda wonen ɓe ganda khalifa holko firti alhamdulillahi nabiyullahi adama e ɓiɓɓe mum e annabaɓe arɓe caggal makko nabiyullahi Musa ne hen jeeya nabiyullahi Isa ene hen jeeya ha yette e rasul sallllahu alayhi wa sallam muhammadin ɗo kanko woni akhiru mabɓe khilafa muhammad rasul sallllahu alayhi wa sallam noon on ko khilafa kontinɗo ha aduna o gasa khilafa o ko kontinɗo ha aduna o gasa jogiiɓe jamiroje ɗe o yamirtuno jogiiɓe kaaɗe ɗe o haɗanno sunna makko sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɓen woni khulafa o en ɓe ganduɗa ene ganda e l'islam khilafa o ene wawi wonde khilafa o ene renda e imamiya khilafa o ene renda e imara ene sertoya alhamdulillahi rabbil alamin khilafa e Fuuta noon o yi kañum ne gila almameɓe gele ko adi almameɓe ni khilafa ne woodi khilafa o no wona khilafa l'islam e goobiɗo ngoobu l'islam khilafa o walla o ngoobu ngo wona l'islam are Seydina Cheikh Tidiane kañum ne caggal muɗum
ne jogii halifaaɓe caggal seydina Cheikh Tidiane ne jogii hulafaawo en alhamdulillahi haa yettee seydina Cheikh Oumar ne wayno won haalooɓe ene mbiya khilafaaji ene jogii pecce tati ɓe pecca ɗum pecce tati khilafatu rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ardihi wa khilafatu rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ummatihi wa khilafatu seydina Cheikh Tidiane fi tilamisatihi ɗeɗo tati fof ndendi e Cheikh Umarul Fouti feetere Allah alhamdulillahi khilafa woni yaaji e nder Sénégal e nder Afrique e nder Fouta khilafa o e nder Sénégal ne waawi yaade Tiwawon ene waawi yaade Touba ene waawi yaade Kaolack ene waawi yaade Thiénaba ene waawi yaade Ndiassane ene a waawa limtidde ɗum a waawa limtidde ɗum la enen a waawa limtidde ɗum alhamdulillah khilafa o ko khilafa wiyete fof ko Allah ƴeewete heen fof ko Allah konngol Allah jogii alhamdulillahi rabbil alamin e nder khilafa Cheikh Oumar nde yehi hade mum yaade taw longtini Ahmad amiral muminin Ahmad nde Ahmadou longtima heen e nder galle Cheikh Oumar longtima heen Aqibu longtima e galle Cheikh Oumar haa jooni zurriya makko ne heddi e on khilafa Muniru Cheikh Oumar longtima on khilafa taƴi khilafa Muntaga Cheikh Oumar longtima on khilafa haa jooni ene yaha yettere Allah Taha Cheikh Oumar longtima on khilafa haa jooni e yettere Allah ene yaha alhamdulillahi ceerno Saydou Nourou cagga haa are ceerno Saydou Nourou ɗon kadi wonti Carrefour mawɗo ceerno Saydou Carrefour mawɗo e nder khilafa Cheikh Oumar o waɗi heen ko o waɗi heen golle moƴƴe e nder aduna he wona e nder Sénégal tan wona e nder Afrique tan o waɗi heen golle moƴƴe mawɗe yalla yomo moƴƴere haa o totti haa are e ceerno Muntaga wiyetaake ceerno Saydou tottimo ala o woppiɗi yimɓe ɓe e sumgo noon yimɓe annabi nabi sallallahu alaihi wasallam la taktimi ummati ala dalalatin leñolam ngol ɓe kawrata e hunde taw hunde nde feewaani so kala ko yimɓe ɓe kawri tawata ko ne feewi caggal nde ceerno Saydou Nourou yehi ɓe ñari ɓe jooɗi ɓe ƴeewi wona pour duuɓi ɗi wona pour gandal wona hay hunde ƴeewi ko geɗe kewɗe ɓe kawri ɓe tawi ceerno Muntaga ne waawi ɗum jogaade joganiiɓe ɗum e yettere Allah joni arti haa yettima ceerno Basiru yallah ɓoynumo e khilafa he mawɗo moƴƴo ɗumnaajo yallah hokku hen barke maɓɓe ɓeeɗo kamɓe fof haalaaɓe ɓe fof yallah hokku hen barke maɓɓe yimɓe ma jogoo yamirore yimɓe ma jogoo mo ene haala nana haala Allah ma ene reena jamiroje Allah mo ene on ma o wooda daiman ɗum waɗi alhamdulillahi yaajiɓe alhamdulillahi fecci Allah fecci pecce ɗe ngannduɗaa pecce moƴƴe eɗen belti hen ko ɗum woni khilafa mo ngannduɗaa khilafa noon mbimi ni ko khilafa l'islamia ene yaha ille ɗe ene ceerta nde wonte khilafa l'islamia e khilafa ko ngannduɗaa wona l'islam ceerno ɗum jiɗi ciftina banndiraaɓe tan wonde ko haala ɗo ko ne wayno ziyara o tabarakallahu hewɓe nan ramdo ziyara o ene waɗa waɗata no waɗirtuno ni ziyara o
so yonti en kaali ko ziyara ramzi kala ɗo wona jama e juma e zawiya e galle e lekki e ɗumnaji e usine kala ziyara so yonti yimɓe fof yo ciftoro Allah ciftora annabi sallallahu alaihi wasallam ciftora moƴƴuɓe ciftora Cheikh Oumarul Fouti ciftora Ceerno Saydou Nour ciftora Ceerno Mountaga ɗum woni ziyara janga fatiha ma nduwa neldaɓe ɗo yo Allah ɓeydan en moƴƴere ɓeydande julɓe kawragal ko innira ko Ceerno Mountaga innira ko Ceerno Saydou Nour kono ko dewal Allah ko ziyara o ko ziyara l'islam moɓodiral julɓe ngal noon ne wona ujunere neɗɗo ene wona ujunnaji sappo neɗɗo ene wona million neɗɗo ene wona million ngaji ha yettoɗo hajjore ɗo kono gargol yimɓe ngol ɗum minen e koye amen min jaafaki yimɓe ɓe yo ngar kono noon emin gandi temps ono way min mbawa jaɓɓade yimɓe ɓe ɗo gonata ɗo dingiral ngal ene sohliri magol liggey min mbi yo dartine ziyara hono mbaɗirtunoɗen ni dartinen ɗum ha golle jumaɗe gasa so Allah hoddiri yo Allah hawridin en e gasgol muɗum enen fof kimmiren juma ka no gasiri enen fof kimmiren ko dañƴen fof mbaɗen e juma he enen fof kimmiren beele ko mbadi wonnode ɗon ndi ene arta ɗon e dental gonɗo ɗon ngal ha joni e ngal ɗon heɗoto ko waɗa yimɓe tar walla yimɓe sappo walla yimɓe ujunere walla million neɗɗo kono dental ngal nan ɗon kada kala goto ɗo woni kala wuro ɗo jomum woni ene siftori ene wawi janngude ɗon fatiha muɗum juula e annabi sallallahu alayhi wa sallam nelda moƴƴuɓe ɓe fof ñaago Allah yo Allah adde leyɗele he jaam yo Allah adde ɓamtu leydi Sénégal ɓamta ko takke Sénégal ɓamta ko kala aduna o fof hokka en jaam hokka en kawragal e koye meɗen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fatiha salatul Fatiha.